Hakke ko ɓooyno toon ko. Eeyi, almaami sikki mo hakke mum. O wonno toon ko lewru, almaami sikki mo lewru. Nde Boosoyaaɓe nani ɗum, nde Boosoya nani ɗum nde, ɗum metti ɗumen. Kamɓe ne ɓe ngari ɓe mbii, ma ɓe njaltinira mo alaa e sago, ɓe njaltina mo doole. Eeyi, Aali Dunndu Kan ñaagii mo, mbele ene haalda e maɓɓe. Almaami jaɓi, o wii ɓe, kanko Aali Dunndu o wii ɓe, tawde oɗon keppi haɓde makko, tawde oɗon keppi haɓde makko, mbaaree seese haa toojon, waɗde ko ina muusa mo, waɗde ko ina muusa mo, walla ko ina booma mo. Nii woni ɓe kooti. Nde junngo gooto e koreeji maɓɓe taƴaa, nde junngo gooto e koreeji maɓɓe taƴaa nde, nde o saki Aali Dunndu, Aali Dunndu nde, ɗum muusi ɗum no feewi sanne. Ɗum rewi haa o natti, haa o natti, haa o natti ko wiyetee ko muñce. Eeyi, nde wonnoo muñal kadi wonto haaɗi. So ɓooyi seeɗa tan, a nattan waawde muñde, wontoɗa ko mawɗo gooto wiynoo ko, o wii, Pullo Fuuta meeɗi fiyeede hello e hakkille, woni hello e yeeso. Hakkille kam fiyata ko, hakkille kam to woni ɗo, yitere yiyata ɗoon, waɗde junngo memata ɗoon. Eeyi, hakkille to woni ɗo, yitere yiyata ɗum, waɗde junngo memata ɗum. Eeyi, wonaa e hakkille o fiya, alaa, o fiya ko e yeeso. O fiya e naral yeeso, hello. Ɓe mbii Pullo Fuuta o muñ, Pullo Fuuta o wii, mi muña. Haray ko ɗo, haray ko ɗo muñirannoomi ɗo o fiiri mi. Ko ɗo ɗo beppini mi. Haray muñal gasii koy. Lanni car. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mbiyen wonde ko ndeen woni nde ɗum muusi mo no feewi sanne. Ɗum rewi haa o natti, haa o natti waawde muñde kanko Aali Dunndu o watti, o natti muñde. Almaami Abdul kono, ko junngo ñaamo Almaami Abdul kadi. O natti waawde muñande Almaami ni, kono kadi ko junngo ñaamo Almaami Abdul. Ɗum ene hawni. Ko ɗum woni ko wonno. Adan hakke no Almaami Abdul waano ɓattaade mo e horsinde mo, Almaami ene ɓattinnoo mo hoore mum no feewi, no feewi, no feewi. Almaami ene horsinnoo mo no feewi, no feewi, no feewi. Kono Almaami kañum, kala ko horsin ma e kala ko teddin ma e kala ko yiɗ ma, so sariya Allah o dogii ma tan dogane ma. Eeyi, kanko nde wonnoo kanko ko Allah o ɓurni e kala huunde, ko Allah o heenni yeeso e kala huunde. Wayaani no seerenɓe jalluɓe hannde ɓe ni, Almaami Abdul kam ɓe ndotti mo kantan kono, ene ɗeɓi haawnaade no feewi. So wittooji njuuti, ma taw wonde wonaa Kano yettetenoo. Eeyi. Almaami ene horsinnoo mo no feewi, no feewi, no feewi.